comme notre brave fille. Donc, le nom de Binette est un grand nom que je voudrais nommer. Quand on parle de Binette, B veut dire Bandiraawo men en bon pulaar. I veut dire Innde men en bon pulaar. N veut dire Neene gooto men en pulaar. T veut dire Tamondiral men en pulaar. C'est le nom qui compose Binette Diallo. Et on est fier. On est fier à cette dame, la brave dame de Mali, de Molloura. Donc, en résumé, vous, les membres de la grande association dénommée Mali Vision ou bien Vision Mali, à sa tête, Monsieur Abdraman Ba, aussi un fils de Mali, un fils digne de Mali, nous vous disons qu'on est fiers avec vous, qu'on est avec vous, on est ensemble, nous vous soutenons. Le Huicoma est à votre disposition. Sachez que nous ne pouvons rien faire à votre absence. Nous sommes vos fruits, vous êtes nos enfants. Donc, c'est pour vous dire, aujourd'hui, le Huicoma ne ménagerait aucun effort pour, n'est-ce pas, vous soutenir. Actuellement, le Huicoma est en train d'exercer un petit événement du tournoi de football. Parce que le football est une passion qui unit, un facteur de développement. Voilà, et on s'est dit, il faut qu'on organise cela pour rassembler toutes les filles et les fils de Mali autour de vous pour qu'ensemble, on essaye de relever les défis qui nous préoccupent. Parce que j'ai l'habitude de dire que personne ne peut relever les défis qui nous préoccupent à notre place si ce n'est que vous. Alors soyons unis, soyons forts. Donc, je voudrais revenir un peu en pulaar. Haray neene gootooɓe an, banndiraaɓe an, yimɓe an, e innde Huicoma, haray min inni on ko saɗi mon ko tooli e nde nodditannde nde Huicoma nodditi on ɗo hannde, fii anndingol on combien de fois meɗen weltori on, meɗen hoolori on, Huicoma no ƴetti hoore mum watti e sookeeje mon. Haray ko hewtini, ko fottini men ɗo hannde, ko welo welo ngo men nani e ngal garal o banndiraawo men, siɗɗo men, neene gooto men, inneteeɗo Binette Diallo. Binette Diallo noon, innde makko nden no signifie welo welo. B on ko banndiraawo men. I on ko innde nde jeyɗen, innde men. N on ko neene gooto men. T on ko tamondiralɗo men. Donc haray ko e hoore welo welo men nani ngal garal makko ɗo. Hiɗon anndi o holliri image men on enen jibinannde Mali, Guinée Conakry. Donc o memmini ton, o inni noon ɓay ko ɗo o fuɗɗori. O waawataa wonde o waɗa ngon welo welo, o waɗa wa ko o waɗi Mali e Guinée ton Conakry, o ronka hewtude ka makko ɗo. Si innaama yo hewtu ka makko ɗo, or que ko extérieur e wonɗen, kanko ko ɗo woni ka makko, parce que tant que o yiyaali en, haray no woodi ko heddanii mo. Haray noon, mi waawataa gayntude yewtere nden, mi ronka weltanaade onon ɓee sukaaɓe immiiɓe darii dartii, haɓɓitii bee hollindira mo e jamaa makko wonɓe Senegaal ɗoo ɓen haa hewta Dakar ɗoo. Ko ɗum waɗi haray meɗen nodditi Guinéen fop, meɗen nodditi Sénégalais fow, pourquoi pas les Maliens e kala wonɗo Sénégal ɗoo, le 22 février 2025, e ka centre culturel Douta Seck. Haray mi torike e jamaa kala yiɗuɗo Mali, kala yiɗuɗo Guinée, kala huwwondiraaɗo Guinée, haray nden ñande, le 22 février 2025, yo on tigi hewtu yiya ɗon kadi goɗɗum ko paykum Mali woni e huuwude, inchallahu, fii anndintingol nden ñande, e fii anndingol wonaa ɗeya ca'e tun waawi fijude, wonaa ɗeya ca'e tun mari valeur. Haray Mali kadi heɓii vedette jo moolanaaɗo mo fow nan innde mum, Binet Diallo oo ɗoo. Ibrahima Sori, monsieur DJ Bouba. Bouba. Haray ko bisimilla mon nani. Vikoma jonni on hoore mum. Inchallahu, Vikoma ko fii Binet, Binet ko fii Vikoma, ko fii Mali fow. Rendez-vous tout le monde le 22 février au centre culturel Douta Seck. Haray inchallah. Monsieur le Président. Haray noon, naam. Excusez-moi, j'avais oublié de mentionner le nom d'un autre artiste très connu, très respecté à Mali. Il s'agit tout simplement de MT Cool, qui est là, très inspiré. Haray, MT Cool qui est là derrière. Voilà, tigi tigi on, haray on yaafoto. Voilà, MT Cool, allez-y. Ah, ko honno de yimuɗon ɗo? Ah, wo, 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 wo. Yeah, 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 yeah. Wo, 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 wo. Yeah, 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 yeah. Si yimɓe haaldi gollida yo laaɓondir. Si yimɓe haaldi gollida yo faamondir. Si yimɓe haaldi gollida ta suuɗondir. Si yimɓe haaldi gollida ta janfondir. Wata janfondir, ta janfondir. Si yimɓe haaldi gollida yo laaɓondir. Si yimɓe haaldi gollida yo faamondir. Si yimɓe haaldi gollida ta suuɗondir. Si yimɓe haaldi gollida ta janfondir. Wata janfondir, ta janfondir. Ok, haray jama on fof no weltana, vraiment, vraiment. E haray ko le 22 février ton e centre culturel Douta Seck, haray jama on fof no sabba, inchallahu, wata mo leeta, sako tout le temps. Nous nous sommes flattés quand je vous vois, vous tous, vous présenter ici. Vraiment, c'est une joie. Si mi yii ɗo jeune talent ɓe buy, sifa o sœurjo amen, sœurjo men ɗo, no iwde to ara hannde ka galle mum kadi. Haray vraiment c'est flattant comme on le dit quoi. Haray ko torɗon en Allah ko yo tawnu en on jour ɗon, s'il plaît à le bon Dieu. Haray kadi, il nous faut promo bouche à l'oreille. Mo bee ka hawtiri, promo bouche à l'oreille. Haray ko neɗɗo men woni arde. Min, ça me flatte quand j'entends qu'on parle des gens de Mali. Hay o ɓiɗɗo beya, quand je le vois faire la boxe, ko niɓɓi o dans 2 heures du matin mi ndaaray, parce qu'il vient de Mali. Mes parents viennent là-bas, sud là-bas, moi aussi. Je suis de là-bas. Haray ko weltaare moƴƴa. Jeune talent ɓe men ɓen kadi, nous avons des gens ici vraiment talentueux. Ko ɗi football ji watta e piiji goo, yehen ndaaren, ndaara, mi heɗito musique ji maɓɓe ɗin. Vraiment haray ɓe, haray ko wallitaare nden mi wiya mi haray no manki seeɗa. Haray yo Allah waɗu sutura e programme ji kara ko artiste ɓe ɓen, ko jama on fof dal. Haray ko en fof ko en jogito annden o ɗo ka men wi himo arde kadi ka men. Ah, haray dal vraiment je suis content de tout le monde. Je suis pas trop médiatique, raison pour laquelle que, bon, parfois j'arrive à oublier beaucoup de choses. Mais alhamdulillah quoi. Merci à vous. Merci à vous. Ali, ko yimɓe jannguɓe a faami. Si neɗɗo janngi haa o faami tun o foolay. Si neɗɗo janngi haa o faami tun o mooɓay. Miɗo weltori Vikoma ngo Mali. Vikoma ngo Mali, ko yimɓe jannguɓe a faami. Si neɗɗo janngi haa o faami tun o mooɓay. Miɗo weltori ko Mali mi jeyaa. Mali ka duwotooɓe jaabo. Juste donc, so yimi addori vie comment on Mali, ko anndingol on vie comment Mali no marani men ñamaande. Donte totti hoddaandu ko ñiddundu. Vie comment Mali no marani men ñamaande min e MT Cool. Parce que nde vie comment wiya vie comment ko min tun e MT Cool immi waɗani ɓe son mo anndanɗaa hoore ma no fanɗi ka o jentaaka. Donc vie comment Mali, min MT Cool min golli ton golle ɗe anndanɗaa hoore ma. Kamɓe hoore maɓɓe ɓe jogani men ñamaande. Si ɓe wowlaani menen, min wowlay. Vie comment Mali no marani men ñamaande. Kala yedduɗo yo yaw ka compte YouTube MT Cool o jento vie comment Mali. O tawa min wowli ton piiji ɗi anndanɗaa hoore ma ko waɗɗi, piiji ɗi anndanɗaa hoore ma kamɓe wonɓe vie comment e i comment fop. Alaa mo alaa nder ton parce que hari feccaaka. Fof meɗen torino fof ko e won huunde wootere. Haa jooni goy ɓe pottondir tun kono ɓe sertaali. Mais sa jentike mo vie comment, i comment fof no nder ton. Menen min hawndiri fof min tumbindiri e horde. Ɓe yewti. Mi yiɗi Mali fof yo won huunde wootere. Haray juste na ɗuɗɗingol haala. Mi wi on le 22 février, tamo sato sakko leeta. Hiɗen anndi kanko Jim Fulawa kon himo arde ɗo. Hiɗon anndi si innama Binet Mali. Ɗum hara hiɗen anndi heewɓe ɓe anndanɗaa hoore ma memide ɗon parce que hiɗen anndi mo be no anndi ɓurɗo be mo kono ko be mo ɓurani ɗon. Hiɗen anndi ko ene ɗuuɗa kono noon kadi no ɓurda. Seede no ɓurda noon le 22 février, samo sato sakko leeta. Ɗon e culturel Douta Seck ɗo, ɓay mi anndi ni on nden ñande piiji no ton. Kanko Binet ɗo inni wo ko tekke ɗen o waɗi Guinée, wo dole ɗen ko Sénégal ɗo o mari ɗum. Mo yeddino nden ñande, wota mo tulta ton. Haray en tout cas, mi wata noon kadi waynitaade mi hiwraaki ɗon kanko Janjinab Silla, kanko o Riams. Parce que si tawi woni ɓe hewti ɗo, o wiyanno Zé min ni naam, o wi miɗo faala kala programme guinéen ko watta, kala programme Mali, tout suma Mali, hara ya pot téléphone ma on, nodda lan, anndina lan, e ɗowda e kala ka mi noddi ɓe, ndiyan ari nange yalti ɓe notta lan, e woɓɓe goo, woɓɓe goo. Ɗon kadi noon si mi iwi ɗon mi yahay ɓe anndanɗaa hoore ma ko équipe am ɓe mi woni gollude ɓen, ɓe wiyeteeɓe Vision Mali. Mi yaha mi hiwro ɗon kanko président amen on, DJ Adra. Si mi iwi DJ Adra, mi yaha ɗon mo anndanɗaa hoore ma fof no anndi fii makko, himo soɓi noon haa kono pelletti kadi ko gayno haaju. Ɓe inna mo Zal Prod, ɗum ɗon si inna mo Zal Prod, fof no fottani mo, hiɓe anndi himo gayni haaju. Équipe amen on hiɓe ɗuuɗi moƴƴa noon, kono ko menen e fii prod, kamɓe équipe Binet on woni ko jokkidi nde o programme mo anndanɗaa hoore ma. Enen Guinée en fof hiɗen acciti hakkille e muɗum. Haray min anndini on nden ñande, wonaa mo saati kono laati. Donc, ɓe anndanɗaa hoore ma ko ɗimmoɓe an artiste ɓe wonɓe ɗo ɓen, kanko mo anndanɗaa hoore ma ko kottiraawo men mo anndanɗaa hoore ma ni Tisbi Flow, mi hiwrike mo ɗon. Kanko en tikkul mo ɓaaga, kono kadi ɗon Riams no nder ga, si mi faayaali. Ko ɓee ɗo woni ɗo ɗimmoɓe an artiste ɓe wonɓe takko ɗo. Ɓe ɓe anndanɗaa hoore ma kadi noon, si tawi miɗo wowlude ɗo, ɗo ndaarde lan ko kamɓe, ɗum ko ikkitorɓe ɓaawo ton ɓen. Ɓe wonɓe ka médiaji ɓen fof no hiwra, no weltana, hiɗo wiya ko en gootum, ko en gooto. Ɓay Allah waɗi ko min wolta kon, kono yaltinanta men. Menen mi wata wonde e ɓaawo mon. Kono kadi wata wonde e ɓaawo men. Ɓay si tawi woni on holliri ko si min wowli. Donc haray ko en gooto. Min jonni o rendez-vous le 22 février, tamo sato sakko leeta. Merci. Monsieur Mamadou Fadlou Ba. Parce que, Monsieur Fadlou Ba, kamɓe kadi, ɓe haala ɗo fii garal mon ngal seeɗa, ɓe haala ɗo fii Binet. Ɓay hiɗen anndi, onon ɗo alaa mo anndaa on. O yiɗaa ƴettude konngol, kono menen meɗen suni ka o ƴetta konngol, parce que ko lanɗo amen woni. Monsieur Fadlou Ba, bisimilla ma. Haray Binet ɗo, e haray neeɓuno ɗum ɗo waɗaaka vraiment, ko yo Allah waɗu réussite 100%. Parce que Binet ko fii men Mali, ko fii Guinée en fof. Surtout noon ko enen Mali o mari ko bungira. Haray sen tambitike, en tambitike ko haanɗen tambitaade. Sen tambitaaki, haray en tambitaaki ko haanɗen tambitaade. Haray ko ma tambitoɗen. Haray jamaa on fof weltanaama, encourageama. 22 février. Ok, merci. Fayda konngol, c'est des hommes des actes. Kamɓe tigi tigi on, le plus souvent, ils prennent pas la parole. Donc, haray tigi tigi on, on doit donner la parole également à Tisbi Flow en tant qu'artiste. Kanko kadi wooda ko wowli fii mum. Enen ɗo fof eɗen jeydi e Binet, ko eɗen ɓattondiri e makko, kono ko kanko ɓuri. Ɓay hakkunde maɓɓe no seppo. Avant tout, haray mi hiwrike on fof quoi, mi acca e gooto mo kala innde mum e yettoode mum. Juste haray min ko Tisbi Flow, wonɗo e groupe mo ɓe innata Jam Here. Jam Here ko groupe mo annda no yaltini album ɗe balɗe ɗo. Album on mo ka plateforme ji fof, yo fof yahu hettoyo mo quoi. Juste haray, yeah, juste haray ko addi men ɗo ko fii Binet e fii Mali fof kadi. Waaw, parce que min hannde hannde ko mi jibinande Mali. Famille an on fof ko Mali jeyaa, biro an ko Mali, baaben an ko Mali, tu vois. Haray min kadi ka Mali nodditi o, mi aray mi représenta. Waaw, mi anndina Mali kadi ko mi ɓiɗɗo mo Mali. Yeah, haray Binet kadi mi yanngodi, tu vois, parce que début, ko début tata fof c'est nous. Hannde, hannde, so heɓii wano sifa oɗo haaju, aray men accitay golle amen ɗen fof, men ara men supporta mo. Parce que Mamaya on e musique rap on, tout c'est la même chose quoi. Menen hawti baaba, mais men hawta neene, c'est la famille. Ye, aray, mi weltanike fof kadi, mi weltanike Vikoma. Vikoma, mi yawno kadi ka ballon maɓɓe to, franchement. Mi yi accueillir mo ɓe accueillir men on, no laaɓa, no wondi e respect. Wa haray kadi ko men woni o, men représentay ɓe, men weltoray ɓe kadi. Aray Vikoma, men weltorike on, men hiwrike on kadi quoi. Ye, aray toujours ko innugol on tun a cappella on ko accee wonen neene gooto, wonen baaba gooto, laɓɓinen ɓerɗeeji men ɗin fii no yaara yeeso, moƴƴinen hakkunde meɗen, heɓen style keso, enen yaagal accen, en yaagal fitten, halden ka fotten, ko fiɓuɗen kon firten, nanu haala haala hita wowlu e kala, immo ɗaɓɓa golla ta jaɓu ñiiƴe sola yaw, dimo ko yonɗo, sinaa ɗum ko bonɗo, ta manti foole haa wona neɗɗo bonɗo. Wa'u wa lion, weltora wa Zion, aru ka suniyon, yaaden ka flyon. Black men wonden, accen ko waɗeten, Afrique gollen, toroɗen ka foolen. One love. Mi hiwrike fof. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Mi hiwrike on, onon musidɓe am wonɓe ɗo ɓen fof. Haray Zé Mali, a nani ko mi nani kon? Ariams, wo Binet Diallo no arde ka men le 22 février. A ita mo saato sakko tulta. Ɗa noon fere kadi noon inna kanko o leetay ton de. Ta gooto ñowɗon ko ngaɗi de sakko ronka waawde amude haa moƴƴa. He, hay gooto meccata ka men. Zé ittande ma ɗo ka joɗɗen ɗo haa ka balli e ko an halfina. An ɗo campement Mbour, ton fof piɗa jonna, ga o ngacciri lan e mum. Binet Diallo wi wo, Mali ka men ino ɓe dow. He, accee tan mi yimunan he. Merci beaucoup, Diagne. Awa, merci, Monsieur le Président. Ɗo jooni men accida on waawen clôturude. Merci. Ala Dieng, no woodi ko maako ton ɗo seeɗa onon kadi. Haray on accay hakke. Haray ko weltanagol président Vikoma on, weltano équipe Vikoma on fof, weltano presse waawɓe seenaade ɗo ɓen fof, noto Vikoma on, haray ko bisimilla mon ko tooli. Haray haaju Binet on ko haaju Vikoma on. Haray ko neene gooto amen kadi mo men haani daranaade. Men anndinay mo e ngal wonaa haaju makko kanko tun, ko menen jeyi haaju makko on. Haray men tammitoto beru yo ko men waawi, inchallahu, hewdiri e Allah. Haray men weltanike jama seeniiɓe ɗo ɓen fow. Haray men weltanike président Mali Vision on. Men weltanike kadi Monsieur Bela en e Ibrahima Sori en, e Aliou Bari en, e battane wakkilaareeji maɓɓe ɗin, ɗi ɓe woni tambitaade fii jeunesse guinéen on ɗo. Meɗen renti wakkilaareeji maɓɓe ɗin. Tout le temps, kala memminɗo haaju o, ɓe dartoto, ɓe daro, ɓe wallito. Haray kadi waawɓe seenaade ɗo ɓen fow, accituɓe golleeji mun ɗin fow waawi arde ɗo. Haray ko en fow yen fewtan e tambitagol o banndiraawo men ɗo, haa o heɓa polgal e nder Senegaal ɗo. No anndaa e mo anndaa ɗo, mais en hollay mo ngal ko enen hawti haajuuji ɗin. Haray mi weltanike jamaa on fow, mi arno haa ɗo. Haray assalamu aleykum wa rahmatullah. Amadou Sellou Bari, jeyaaɗo Woora, président chargé des sports, Vikoma 2024-2025. Haray mi weltano jamaa hewtuɓe ɗo ɓen fow. Mi weltano média hewtuɓe ɗo ɓen. Mi weltano président Vikoma on. Mi salmina jamaa Mali on fow e jamaa Lagine on fow kadi. Haray mi weltano soutenuɓe Vikoma on fow, haray miɗo toriiɓe argol le 22 février 2025, ɓe soutena événement Binet waɗoowo centre culturel Douta Seck on. DJ Bella Joli, en tant que représentant de FIFO Prod Sénégal. Bella, ko représentant jo FIFO Prod, c'est l'ami du mari de Binet. E ko mo pita, ko kamɓe men okki Binet. Menen noon Mali meɗen waɗde golle ɗen go, ɓe respecti. Aray ko ono pita kadi fewndori toon tigi tigi on, ka FIFO Prod ɗon, wonni meɗen. Koto ɗon ko menen ɓuri respectude, ɓay ko menen jogii mo. Ah. Voilà. D'accord. Wolani en ko no fewndori toon, Bella, ɗo en gayntude. Aray, avant tout d'abord, Adra, merci beaucoup. Merci, Vikoma. En salminay président on, monsieur Hassimiou Dieng, e vice-président on, e artiste ɓe wonɓe ɗo ɓen fof. Haray men anndi noon meɗen weltani on, eɗen weltondirani. Ko fii honɗum? Wonaa menen waɗi ɗum ɗo, ko onon. Si men arno men poosi karoore nden wiɗon on tawataake, haray no alaa no men gollira menen kadi. Haray ko weltanagol on moƴƴa moƴƴa. Haray ko anndingol on tun, Adra. Si Allah jaɓi le 18 février, inchallah, haray Binette hewtay ɗo. Haray ko en waɗu force mobilisation moolanaaɗo pour accueillugol Binette ka aéroport. Donc haray vraiment ko weltanagol on, inna on, yo Allahu lanɗo on, Allah yen foolu wota en foole. Merci beaucoup. Merci. Alors, monsieur le Président Vikoma, l'ensemble des acteurs de Vikoma me remercie on infiniment. Billahi, ɓeɗo ko caméraman ɓe ɗuɗuɓe alagoy, ma wattane yiile e maɓɓe. Alors, tigi tigi on, merci à tout un chacun de vous. Sachez tout simplement que ça n'a pas été une tâche, mais un plaisir. Haray, o yiyay kadi ko fewndi kon. Rappelez-vous, le 18, haray Binette aray. Taxi moto ɓen, taximan ɓe ɓen, mobilisation moolanaɗo pour aller prendre Binette à l'aéroport comme une reine. On faami, waɗen caravane moolanaɗo de Diass à Dakar, inchallah. Et puis, dernière conférence de presse on kadi, on va vous informer. Haray tigi tigi on, pour les différents tickets, ko honno e honno woni fii naatugol ngol. Sachez tout simplement que la sonorisation, la sécurité, le spectacle, ɗum ɗon c'est déjà assuré. Donc c'est du jamais vu. Ko yo on annditu kadi, artiste invité ɓen fow, ko yo ɓe aru à l'heure. Parce que ko dédicace, ce n'est pas un concert simple. Donc cette fois-ci, on va relever le défi, waɗen quelque chose du jamais vu au Sénégal. Haray, ça sera une première. Merci à monsieur le président. Merci à Mali Vision. Haray Mali Vision non, ko Vikoma jeyi, ko Ikoma jeyi, ko pottal fii ɓantal salam, ɓantal Mali jeyi. Donc Mali Vision n'a pas de frontière. Menen ko men sukaaɓe mon, sago amen ko ko Mali ɓantoto ɗon, ko ɗon men yiɗi. Men tefa ɗo e ɗo e ɗo. Kala ko tawata no waawi imminde monsieur le président Hassimiou Dieng, walla le président de Ikoma, walla to, walla to, meɗen woni pour Mali. Haray sago amen ko yo Mali woni uni. Ko ɗum ɗo woni haray vraiment à bas la division. On yiyay noon kadi haray cette fois-ci ka concert ɗo, Mali va être une seule famille, si Allah jaɓi. À travers Binette là, on va régulariser le truc là. Mali va se retrouver, les fils et les filles de Mali vont se retrouver, Inch'Allah. Merci beaucoup. Rendez-vous prochainement.